Jaaraama. Jaaraama. Ɓe ngam mo ɓe lilla. Sara lekku. Mi yahay jooni na? Awa. Jaɓano ka. Yo Allah waɗ barke ma. Aleykum salam. Alhamdulillah. Eyi. Hey. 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 Naɓor ton. Ande alaa ko. Ɗo hikka en faamodiray si Allah jaɓi ko waɗi. Jaaraama de onon. Na laato? Alhamdulillah, onon. Hiɗon e jam? Mayde ne yurmi. Sagata bongo. Himo e jam. Ah. Hay kon ko yehi toon naane. Aray ɗon neli ɗon faala ye yiidu. Mi tawi noon yo mi ar ɗo e mi yawde ka maaki. Aray ko noon woniri. Hiɗon tiniide yewtunoo goɗɗum goo. Kanko Ceerno Ndappo hewti bimbi, o wii ko honno? Mi wii en faamondiraali taw hari en yiitidaali. Jooni haray ko ɗum. E yewte woni fii dewgal maa ngal. Awa, kono anndi baaba. Tan ko ɗum waɗi. Ay, wonde. Mi waɗi hito e mon ko yo ngaru anndi noon men. Ko honto fewndi de? Na ɗum ka o? Ko ɗum, ko ɗum. Eyo. Woni e ɓiyo jaabaaki en, ko yo jaabo en. So goɗɗo acci aduna on fof suɓike goɗɗo. Gasi jooni kono accu faamodire Ceerno Ndappa. Eyo. Hiɗon anndi ɗon? Mi salaaki. Oh. O mettotaa lan. Kono hiɓe anndi e ngurndan moodi an ko honno ɓe jogori mi haa hewti hannde. Affaire ndondi no wowleede. Naam. Ka ngurndan moodi an mi yiyayno. Kono ɓe yiɗaali lan mbi on tuma. Ɓe yiɗanaali lan. Mi añaa ɓe few ko bappa fayɓe en, kono tigi tigi on. Affaire ndondi on. Naam. Hiɓe anndi bi moodi an wuuri ko honno ɓe jogori mi. Danki fi. Haa hewti hannde. Affaire ndondi no wowleede fii mum. Ɗum ka ka moodi a wuurunoo ɗon, mi hiyayno. Ari haa hewti hannde. Ah, ɗon on affaire ronugol ngol. Ɗon o waalanaaki lan few. Allahu akbar. Amba mayde ko boy. Amba mayde, a mayde. A mayde. He? Ah, Ceerno Ndappa ko ɗum nanɗa. O feƴƴiti ko mi nani ɗo kon. Hay gite ɗen nani ɗum ɗo. Yo. Allahu akbar. Ko ɗum mi annduno koy. Bi tan koto ko wuurno so mi ari ɗo. Ko hay jullere o ɓannantaala. Ɗum fof pour jaka koy. Himo gabi ɗum fii so koto am waalike maayi, ɓaa jooni o waalike o maayi. Kota fii ta mi ronu mo. To mi wowli fii ɓikkoy koy. Ko ɗum o eɓɓi. A nani wo A wowlay fii ɓiɓɓe ɓe bay ko ɗon hawti ɓe. Ii, a nani so inni no mi ronataa mo, a anndi ko ɗum woni o itti hunnduko an e ɓiɓɓe ɓen kadi. Jooni himo dari darnde no fota ɗo ɗo ni. Koto am waalike maayi mo du accude mi hikko ɗo min kadi. Ɓaa fof ko gootum ka. O heɓani koto am ɓikkoy, ɓiɓɓe njelo. Ɓiɓɓe ɗiɗo. Naam. Min kadi mo duwaa lan heɓande so ko tato ma nayo. Kono so tawi woni o acci ɗo min kadi mi foto woni mi nawyaali to. Mi piitaaki, mi piyaaki, mi piitaaki to. Himo duwa accude mi rona mo. Ka, tawi ko hoore ko l'islam on wii ko, so koto ma maayi ko miñan on ronu. Kono anndi kanko ko faala ko. Ceerno Ndappa. Ceerno Ndappa. Wowlu mi nana, wowlu. Hey ko an. Allahu akbar. Ɗo en lintata piiji ɗin fof. Hakkunde Allah en linta. Islam on no wi'i ko ya ronan ko sa, kono ko sa waawayno lan jogaade, a jogaaki. Ko ni mi jogor ma? Hiɗa anndi ko waɗɗa. Ko ni mi jogor ma? Ngam moodi am. Ko ɓaawo juuɗe mi jogor ma? Ka ɓaawo juuɗe, ka ley koyɗe. Accu ta wowlanan ɗum ɗon. Wota wowlanan, wota wowlanan. So wowlani lan men hakkunde ngal men jaɓay koode ɗe. So mi ronani mo ko mi ɗi bare. Mi ronani mo kat. Si ɗon faala en ƴaway kay en jippotaako. Voilà. Faami ko mi wi'i. Anndi ko a ronataa lan, a ronataa lan. Hakkunde Allah mi ronani. Wala yaltugo waɗa tege yagal saare, jo ko ɗum o faala ka. Jooni ko ɗum o faala. Jooni so tawi o wini koto amma yo jooɗotaako e dewgal. Na bandiyagal o faala. Mi moodi amma hande fotti. A ɗum ko beppande non. Awa min mo ronani. Moodi waɗu hakkille ma. Min ko ronani. Parce que ma mo laba metti sa woni ka dow laawol de. Ko beppande non. So goɗɗo no rona mo ɗo ko mi ɓii barewal ɗo, goɗɗo ronata mo ɗo so wonaa min. Min, ko min hikkotoo ɗo. Fes, ɓe ngaccitata o yaago kawte. Sinaa ɓe woola men ko boni, ɓe enna men jogaaki ɓeynguure ko taa men nden ko moƴƴi. So goɗɗo roni o jooni accilan ɗo ɓe yetto ɓe ko mi moƴƴa. Kala ɗum ɓe woola. Kawtal ngal ko ɗum woolata, ɓe enna min jogaaki ɓeynguure ko taa nden ko moƴƴi. Ɗum ko paacaande woni woodu ɗo. Beppaande. So ɗum no waɗa ko mi ɓii kekuwal. So ɗum no waɗa. Waɗu doy. Waɗa min kadi. Ah. Waɗu doy ko yewtere, e yewte haa faamondiren. Hammi ya taƴa tuubaade ko naara ɗo inna ko kanko renata mo ɗo cina min. Min maaya e nde ñande. Fes. Min sunna e saare nde. Enen, an acci hakke mi wowla mi huunde wootere. Ko heƴata e ngal laalagal noppi ma, ɓay si neɗɗo, jaka si neɗɗo, si noppi makko fanɗi fanɗi, haray mo wayi wa raatuɗo wongol escadron, ɓe ƴettataama ko larme. Ko an a hiyaani hay gooto mo o suka teppi inni jonɗo ko ƴettiri ɓaawo makko. Kobewal makko no fota ɗo pale on. Ɓaya yiɗa o sagata annda ko mo kobewal. Si gorko noon tigi tigi woni mo kobewal, anndu ko fenoowo. So reediniima ɗo, ko angoy, angoy. Ko waɗirɗa ɗo leneti wa bunɗo? E baaben on. No, na baaben on. Hakkunde e Allah min mi heɓa, a heɓano tun ñiiƴe ma ɗen fuɗɗi arde, mi yii yeeso ɗo no yayli, mi anndi a nafata. Mi anndi a nafata fes. An en, jooni ko montor worɓe wattotoɗa, waɗa ko deppe ka ko hippa mooriɗa, on nge mum. Wowli kan tu waawi firtude on ɗon. Ɓay ko onon mari ɗin sijiiji. Baaben ko wayliten mo. Waylita. Ne? Maylita mooriɗa. E, hakkunde nge Allah an. Ala hakkil. Si mi winni noon ala hakkil, sikka ko mi gaño ma annda ala hakkil. E, feƴƴi ko suudu. Mara na alan ndi moƴƴa. Parce que eɗe anndi accata mi waalooje ɗe no nanngi lan, miɗo yiɗa ɓoy ko fuutiɗa mettinde lan ɓernde nden. Meru ko suudu. Ayo. Ko an ngoy woni mo sokkude ɗi problème ji. Min min kam woni mo sokkude ɗi problème ji. Depuis Ceerno Ndappa ari ɗo inni no faala, ɓe ɓiɗɗo on no ɓiɗɗo makko on ari ɗo inni no faala, ma yiɗo bappa makko Ceerno Ndappa. Hi? O wayi mi yaali mo. An yaali mo. An en faamondirtaako e tanki e itta ɗe longorɗe ma. Ittiɗe. Min yiya ittude. Baaben ɗo ngaddi ɗe ɗo. Si mi wowli en ilan baabe mi egirinnoto ma. Parce que an ala hakke mi egirinnoto ma. E awa jooni. Ittu min ni koy. Ko sontumayaagal ma ngal nanngu ma. A faami? Min fewndo mi ƴamayno nene ma ne. Fewndo on sumaati, si mi fottino e esiraaɓe hara ɓe yaade ko wuro, miɗo doga. Mi doga, mi doga. Wonde hara miɗo yetti enangol ɓe dongal leɗɗe. Mi maro ton. Sila naatude ko ngeru maɓɓe, mi ɓortoto paɗe ɗen tooɗe. A faami? Mi seppa haa mi hoota ko kinkimol damal. Hi? An non a alaa kin. A faami? Sagata men fotti ɗo mo comporto. Himo comporto, himo yaha waɗa teppu ittu. O ara o ƴetta ɗo, o ƴetta feerayel batonje makko ɗen, o naɓa haa ko tummer salon am. A faami? O alaa benna comportement. Benna style o alaa. Baaba en jooni menen ko noon, menen on weetino jooni, no woni ɗo noon ɓaawo ɗo e jooni wonaa goo. A waawataa haala, hunnduko maa ko no faaɗi, immi feƴƴaa ko suudu. Awa. Hunnduko maa ko no faaɗi. Alla ko ɗon tun fannu maa geɓal. Ko hunnduko. Sakko maa ko mi wowli ko faaɗi, Alla no fannu maa geɓal ɗon. A saali. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndaara o jiwo no wewa darnde tugi alaa hakke ko say koyɗe ñeeñi dow o yaayi ɗi futta njoloy koye mooɓo. Ko non o way. Yeeto lanɗo kanko. Min maayay ɗo, so ɗum wii ɗum, ɗum waɗata, min maayay ɗo, so Allah jaɓi. Bandiyaagal o faala jokkude saare nde. Siya ɗum so moodi makko maayi, woni han o ƴawi kengu. Yo moodi yo accu o rone. Yo ɓaawo faalaaka wonno ronere ko waɗa, o nanga, o wara bare e saare nde. Yon ko ɗum o faala, wargo bare e saare nde, wona saafaandu. Kono min, abba ɗum, so ɗum no waɗa ɗo min kadi. So haɗa mi luuti e ngal amen ngal. So ɗum no waɗa e tawla mi luuti e ngal amen ngal. Ɗum waɗata. Wuure no maaye waɗata. On iwna ɗo ngala Sonko ɗo hewti ɗon duppi. Ko ɗum waɗi? Ar sokkoɗa nder han annda ko ɗum waɗi. Ar meɗɗoɗa e nder han annda ko waɗi. Ko hunnduko ma waɗi a inna e peppirdu nagge. Ar sokkoɗa yam. Kono noon min ngaddi ko ari, si mi lanndi ka on ko waɗi, si ɗo wayla o hannde o ɓe noon. Ko hakkunde e Allah. So mi banti kama jooni, a moɗa liññe ma, ɗum wiyam ɓibba rewa. Sukka nani. Awa, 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 on heɓoyi ko tiiɗi. Ko mi lanndi ɗo tun, ɗum hewti ɗiɗo haalaaji fow. Awa, on accay hakke, won min wona min ngaddi ko ari. Ƴettimo ɗa, ƴettimo. Imo yata naggal korowa. Allah warindiri ma noon. Mbi ko mi jombona ma, ko ni mi faali arsiki. Mi yalti fii mo hino ƴakkude la. Wona mi ara so ɓeyngu kotando kadi. No ndare, no duuro lan ɗo waɗa ko faala. Kataji ko rondiɗa kon. Pus. Ko hewtunoɗa ɗo. Ko mi fuɗɗino kon cuurum ɗo. Ay ɓe goɗɗo ko ɗo ɓe ari mi ukki ɗo e problème jam mi yehi tippuntere mum ɗon kadi. Kono so Allah jaɓi mi ndaara e fii ma. A yaltana e lan ɗo mi rona goɗɗo kadi. Jarama gogo. Naala e ma. Mawɓe. Ɓe jam. Naala ga. Jam tun. Ɗon e jam. Jam tun. Awa, bappa en ɗo. Ina ɓe tooli ɓaawo. Ga. Ɓaawo. Awa, la ngarde ga. Awa, awa. Ɗa mari bappa hunnduko tef. Si fow wiino bari bappa, an ka ɗa mari bappa. Ay. Ɗum noon kadi. Yo. Ah, demal ngal ɗaynata. Ittine ɗo. Ah. Bappa. Wowlu ko faalaɗaa ko, mo tan ɓuttinana lan ɗo. Wowlu ko faalaɗaa ko. Mi salmini. Mi hiwritike. Awa. Ko fii ko mo yewtunoo on kon fii jiwo mo mi faalaa on. Eyi, mi yawno toon hanki esiraaɓe an en ɓen. Bappa. Fii ko mi yewtunoo on kon, ka esiraaɓe an mi yawnoo, ko toon mi iwri ni. Ɓe wi'i lan, jiwo on hiɓe waawi accude mo ɗon haa ɗee balɗe ɗoo feƴƴa. Si tawii lan mari mawɓe, gasayɓe wallitaade lan fii mum, ko yo men waɗu feere. Si ɗee yontere ɗoo feƴƴi, men ndaara fii mum jiwo mo ɓe Alla okki ɓe on, ɓe okkitiray. Mi wiyaali ɓe. Oye, ko yewtere ma nde, minen anndi neene ma, o ekkitima mikka makkaare ko Alla okki e makko kon. Jooni mo dara ɗo yeeto lan ɗo, kanko wo mi ronataa mo. Ɗum mo jooɗi ɗo, himo fena ɗo e quartier ji ɗin ɗo fof, ukkindira lan e salliiɓe, e imaamuɓe e quartier ji ɗin ɗo fof. Himo anndi ko jokki ɗo kon, o feewa. Jooni a yeɓe no kadi wima wonande ma seɗa mari mawɓe. Eyo, seɗa mari mawɓe. Innu ɓe alaa mawɓe. Baabe ma feƴƴinino. Ko bappa ma woni ɗo. Yaa haalnaaɓe ɗum noon. Parce que mi anndi mi ko ɗum seke mi, naa mi mawɗo ma. Parce que so tawno ko baabe ma on a yewtuɗa, ko a wowlatano so ɗa mari mawɓe. Ka. Na ɗum de bappa. Gasi. Jooni bappa aray ko ɗum ko on feeno faamondiron e maɓɓe fii jiwo on. Eey, men ndaara. Par Alla hokki lan to en gi problème yi mo. Alla hokkindiri men ɗo famille wi o famille wil. Koto kadi ɓaawo suɓaali. O yo nokku koye ɗum tun aynne suɓo o goro ñol. Hakkunde Alla on tigi yahay tuɗo. Mi yahay mi ndaara. Famille ji ko ukketaake e mum few, ƴettetaake. Ene, acci hakke mi lannduma. Ba an kadi ɗa waawa ɗa feekira ene kuliiji ɗin nani. Kono hawjini baaba jiwo wonande mo yo mi yaw eɗɗen feere no jongira. Ɓe hawji ɓe ɓuri men menen. Ɓe wata men habbagol, ha menen yeyni no faala. Kono feetini ɓe ma, hiɗa feeti e jokke ɓe ɗon fof mo hiɗon woni ɗo, hiɗon woni no feetuɗi nande. Ko saare ɗo ko min mi haalana ma huunde wootere. Ko mawɓe jiwɓe ma boɗe jiwɓe mum ɗo, wonaa mawɓe suka. So ɓe ma boɗe jiw maɓɓe on, yo ɓe ƴettu ɓe yaha ɓe okkitiroya to. Minen men feetaali koy to. Ɓa an kadi ɗa waɗi hoore ma ka kuliiri nandi, a feeti nandi. Min so ɗon feeti, min mi feeta few koy. Min mi feeta de. Mi haalana ma ɗum. Hiɗa wembi ɗo fi wonande ma hiɗa faala jombude, hiɗa faala. Hiɗa wobbande ɗo ko yonata ma. Na rewɓe faalata. Ha rewɓe tef. Yaw. Si jooni bappa mi yahi. Ay, ari ɗo to, ari. Bay. Wasere mon heewi ko ukke mon ko mi yaha suka mon. Dañande ko ɗo haalana nene ma. Yo accu ko mi inni mo ko accu mi ronano. Yo accu o jaɓa. Yo anndu to ko mi woni bappa mo. Mi tambito onon pay ko ga hara o jaɓaali yaade nokkugol ɓe jomba mo to ɓe wikko on ɓe hawka. Bappa, min ɗum ɗon na haalani. Ne. Ne. Hiɗa holliti lan fii haaju ma, min kadi hiɗa innude ɗum nena haaju ma. Ndaare ɗon. Gasi. Awa en huuwondira e so Allah jaɓi. Jooni ma kala jokku haaju mum jooni awa. Ɓaa tun a wi'i na haaju ma, min kadi so Allah jaɓi mi alaa wolde fuy. Eyo, ina haaju ma. Ko onon fof woni e ɗum. Ɓaa gasi. Hi. Nga formu Allah nga laawata ko lalle. Alhamdulillah. Ko yo non kadi acce wona moko ba seeɗa. Kon pay kon iwi ka iwi, o ari o haalani on haaju makko. He? Ko devoir mo wallugol mo ka. Ay kan, hey. O wayi. Ay kan. Haaju ko mi haalana ma ɗo ko hunduko ma weɗo ene fammeere maccu. Ay kan, hey. Mi wona moko ba, ayi miɗo lummino yaaso e pay koy koy. Jooni ko onon woni hoore ɓeynguure nden. He? Si tawi ɓe ari ɓe haalani on haaju maɓɓe, ko duwa ɗon waɗde. Ko honno woni golle mon ɗen? Ko yon tambito ɓe fii no haaju on moƴƴira ka. Kono jooni si ɓe ari ɓe haalani on haaju maɓɓe, tawi ko yo ƴettitir ɗum no ƴettitir ɗon wo. Hi? Ndaaru haalaaji ko won ɗon haalande payko. Si ɓe ari ɓe wowlani on, on jaɓaali. Ma on ƴettitiri goɗɗum wo, ko honno yimɓe ɓen wowlata? Ɓen na miɗo moƴƴi. Hi? Ɓen na miɗo moƴƴi. Ɓe innata. Yo non kadi acce. Ceerno Ndappa, change seeɗa nani. Ɓe innata ko ɓay wona onon woni ben maɓɓe. Ko min woni ben makko. Ba makko na ɗo ma yacci mo. Hi? Goɗɗo salata ko noddandu Allah ndungoy. Gasi koy. Kono si Allah naɓi ben makko acci on ɗo, ko hollugol on. Si ɓen ɗon alaa ton, ko onon woni ton. Min ko bappo ina tammi dey. Na mi woni ben makko, koto an heɓi mo. Yo. Ah, si on jaɓi ɗo. Waɗi. Immo jokka golle ma de yaha. Famille ji amen ɗin, wota ukkita hunnduko ma e ɗum. Rewaama hannde, rewaama janngo. Accidan e famille koto an few. Siɗa waawi naafiqiyaagal, wonaa min hollata ɗum non. Gasi. A nani? Mi nani. Siɗa waawi naafiqiyaagal, ko maakiti yaata. A faami? Ta hollan ɗum de. Immo jokka golle ma ɗe. Yow. Immo yaha fi Yalla. Hakke, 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 hakke. Hakkunde Allah. O no wawi wa bukku mbeewa. Soggata jooɗi on mbata bukku. Ala nafa fus. Kori jooni ɓe. Yahu immoɗa yeeso. Tawa ɓe ngure nde yo Allah oya. Yaw ko luwata ala ndo enen sensila immo takka. Yes. Allah Allah. Yaw. Ɗanɗi ɗo onon kadi on gerda e mum. An kadi gerda e mum so Allah jaɓi. Ko waɗa ene banana gaɓɓo. Hakkunde ñalla. Pus. Wala mbuuɗi kanko ni. Ene lamarala. Kono wonɗa waɗde souci e ma fii? Eh? Hay fus nen. Hay fus, a ala ñaamude, a ala waɗde hay fus, iɗa daraade tun an tun nokku ngootu ma joɗɗa an tun nokku ngootu e susinnagol. Nen, mi sikkuno bappa an wallay lan. Mi sikkuno bappa an wallay lan. Hey kon. Hiɗa anndi bappa wontata baaba? Mi fuɗɗike anndude. Awa bappa ma on seke ko hay lekki doombi o moƴƴata. A faami? Bappa ma faalaaka ko faala en. Ɗum ɗo noon wonaa goy hanki fuɗɗi, wonaa yecci hanki fuɗɗi. Ko bilande ma e ngurdam bamma, bappa ma faalaaka ɗon. A faami? Miɗo faamude. Hi? Miɗo faamude. Hannde ka wonɗa ɗo, a joƴii seeɗa no gasa eɗa yiwde. Ɓay goɗɗo no yiya ko hollaa. Bappa ma on seke ko bonkiteer mum so o boni. Si mo marno feere, haray mo marno feere, e wuurataano nder. A faami? Awa, oo ɗo on, seke, mi anndaa e fus kono mi wowliranta. Woy! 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 Ye! La! Lamarana! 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 Lamarana a jaaraama. An e neema on jaaraama. Hiɗon dari ɗo, hiɗon ƴakka miɗo kucum e kuci. An e neene ma. Eyo, bappa ma ko keefeeri. Kawni keefeero laaɓi 10. Keefeero bule kii kala. Kaw keefeero. Kaw keefeero yummiraare nde. Ye! Yaro njaro ƴakko lange quartier on ɗo fof. Kawni keefeero yummi. Keefeero no. Keefeero no. Kawni keefeero. So na accana ma ɗo ko mi barewa. So mi ɗo accana ma ɗo mi ƴakko bare so na accana ma ɗo. Kaw woni wo, kaw nooni keefeero. Kaw sikkole meta ko jokkuɗa. Sikkole meta ko jokkuɗa ɗo. Hiɗa faami, hiɗa waɗi ɗo, hiɗa waɗi ɗo tiggaare daneera ko. Hiɗa anndi bonki ko sokki e ma ko. Hiɗa boni, hiɗa boni. Boni, hiɗa ɓuri nebbanti ka sagginaɗa. Iko bonɗa kono a ɓuri nebbanti ka sagginaɗa. Hiɗa boni, hiɗa boni, hiɗa boni. Lagine fof no wolde fii bonki maake. Sukkade, a sukkade. Hiɓe wonde o quartier ɗo wonande ma, hiɗa anndi ka naɓi koto karama ko ka. Henda ya karama. A yahay karama ko. Mi tewi pas. Hiɗa anndi ka an wari koto. Ka an wari koto. Ka an wari koto. Ani ɗo ma ɗo dari ɗo ƴakka mi wonana ko mi keefeero. Ka woni keefeero. Yummiraare keefeero nde. Metta ma on. Min so ɗa faala, ange ɓakkande ma ni so ɗa faala, ɗum ko non an. Sukkanan. Anani ka? Min ko koto ango ma yona min. Kono si Allah wala ko jaɓi, mi wondiran e kamil. Mi wondiran e kamil, mi wondiran e. Si Allah wala non jaɓi. E huwodira ko sorta e mesela. Min non min. Min non min. Si on lokkitina. Si on lokkitina. Si on lokkitina. Accu on kadi. O sotti ya. Yani kanko ɓiɗɗo makko ɓe daro. Kakkan wo. Wo kamɓe ko mi keefeero. Wo ko mi keefeeri. Ceerno Jappa, a itta e hoore ngo hoɗo. Mi itta e hoore, so mi ittaali hoore, min kadi yo taw hara. A hiɗa waawi piirdude o sonnaajo. O hersata. A hersaali fure, moodi o koto ma. Kanko ni hersata. Ko daroto ƴakka moodi. Miña moodi makko. Ko honɗum naɓu ma ton? Mi aru miɗo feƴƴude, mi nani kanko e Lamarana ɓe dari, himo yeeto Lamarana o bappa ma ko keeferil, bappa ma wujjay, bappa ma no nanngidano e nagge Fuuta. Haɗi ɓe yaade nge yeeygol ngel. Ɗum fof wonno wolande paykun ngun. Accu. Hiɗon anndiri min nguyka. Accu a suɓaaki an e moodi o yo waɗu, yo wonu neene gooto. Ko Allah naɓi o, an kadi ñande goo hara a maayi. Ɗum fof ko fiyota mi ronu mo. O woni wowlira ɗin. Kono a forsataa mo, si tawi o faalaaka ma, moodi selu o. Ko hakkunde Allah mi ronay mo. Ɗo on goɗɗo wata mo ronude miɗo ɗo o. Mi maaya, mi yaha. Ɗum ko beppaande makko non. So goɗɗo no rona mo ɗo min kadi yo taw hara ko mi alaa wolde koy. Accu nani. Mi wiya accu dey. So goɗɗo goo, so min mi ronaali mo, goɗɗo ronataa mo ɗo. Si Allahu Laamɗo jaɓi, o wonay ɗo ko boofo duudu kon. A nani? Boofo duudu si Allah jaɓi. Accu waɗugol gere, amo ko ba. Ceerno Ndappa wattan yila e hoore ma. Na Allah jippoto waajo ma. Angal mbuuɗi, a angal mbuuɗi, a angal mbuuɗi. Hara min kam miɗo darnuno ɗo. Fes ko jikke. Hara miɗo darnuno ɗo, si Allah jaɓi goɗɗo bungal darno ɗo fii ronugol. Moodi. Sa yi ronugol, wa mbuuɗi alaa. Ma mi yettitano yummira, min na mi ronayno ɗo. Ko ɓa mi alaa mbuuɗi. Ko ɗum so mo ƴakkude lan ɗo. Sano on ɗum hannde miɗo jippinde conteneur je Madina. Ko hakkunde ala kanko fortane ala mi ronu mo. Ah, angal mbuuɗi. So on ɗum hara hannde miɗo jippinde ɗo valise je, valise je ko hoɗo ɗo. Ko koye mo annduno hara ko Konakiri mi iwri. Hara no mo feetino fiyan, kono mbawa anndi fusi ala. Himo haɓɓiti mi ronata mo. Nakkoy ko koto acci koy koy kam haɓɓito dekkay koy dara mi heɓaali. Ɗum ko fenaande non. Hay nakku ngootu ngo heɓata ɗo. So ukkodiri ɗo hoore yani ɗo, ko honɗum waɗete? Wallahi hoore yani. Si ɓe accaali fu mi accata. Accu ko waɗi? Hey, ko bappa fayɓe ma ni. Mi jaɓi, si a jaɓaali o rone. Awa. Kono noon ko kanko ɓuri fewtude ƴettugol ma. Ko waɗi kanko e moodi ma ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ko ɓe ƴiiƴam. So a wii a faalaaka mo. Mba. Kono noon wota yennu gorol ɓiɓɓe ma ɓe. Mi yennaali mo. Ko min ni ko keefeero. Ko hoynde noon? Wi'ugol goɗɗo ko keefeero ko hoynde? On faami, on anndaa ko o waɗimmi, mbii moodi am maayi. Miɗo anndi. I? Leyɗe o yeeyi. Hay gerto ko min ni mi alaa ka nder suudu ɗo. Fop o mooɓi o yeeyi kanko ko koto makko jeyi. Mi heɓanaano koto makko. Ka ɓeɓe mi heɓi ko fattuɓe ni. I? Gasi, ko woni? Jooni on sonjaaɗon fof mi naɓi. Wata on bamban mo kanko tun mi naɓi on sonjaaɗon. Mi bambanaamo Allah ko seede. Awa si mi wii yo ronataa lan ko min anndi ko gonɗum woni tawoyde ɓa ko mi yahata jooɗo. Donc mi faalaaka mo yo rona, wata o rona yo accu ɗon si mi woniri ni mi jombaaka si mi yehi. Wata o jomba, wata o roni fus. Mi faalaaka ndoni. Min ko mi wii wata yennu tun bappa fayɓe mo. Moƴƴana ɓiɓɓe ma ɓen. Si o ukkike, moƴƴana on bo. Moƴƴana on bo. Ɓiɓɓe ma ɓen. Kono wii. Kono wii. Awa. Ko si ko mi yawno ɗaɓɓiti ɓe. Kono ɓay tun ko mbawdi ɓe woni mewlude ɓe tawa e lan ɗon mi. Gasi. Si ɓe faala yo ɓe jomban mo, si ɓe faala yo ɓe accu ɗon, kamɓe duwa mo jombani. Min ko mi debbo, mi waɗa e droit on. Ko heddi kon si ɓe faala ɓe waɗi, si ɓe faala ɓe accu ɗon. Maɓɓe ka jaami ko waɗi. Nani wota yennu tun bappa fayɓe ma fijirtaake yalli. En tawa ɗum. Wata ɓe tawan kamɓe. Gasi mi nani mi yewtay. Wata ɓe ngerma hunduko te. Awa, awa. Sona ɗum si min fotti ka hoore laawol, si ɓe yi bis mi wiyay mo. Awa. Subhanallah. Mi wiyay ɓe ay min fotti wata ɓe yiwrola mi yiwrotaako. Gasi. Faalaaka fii maɓɓe few. Yottinay. Onon kay yaɗo waɗo ɓukkondiri. He? Onon on ɓuttinta. Moko baaɓe wo mon. Moko baaɓe wo mon. He? Eyo, jakaange maɓɓe. Jooni bamban mo. Acca min moodi ma, bambana mo kanko. O daro ɗo, mi anndi ɓe wolaninan ko ɗon somo dañe makko. Min mi bambana goto, min ko ɓaawo gonga on mi woni. Ko ɓaawo gonga on mi woni. Onon non, on yiɗa gonga. Gasi. Kala ko goɗɗo wolani on ko takkondiri e gonga. Hara on tigi bambani luttuɓe ɓe. So sansali ɗon, hara mi haynaaki on. Ko bambana Allah ko naafigiiru. Ko ɗum mi haalanma. Gasi. Miɗo somo dañe makko. Gasi. Ka. Awa. A yummira foto woni e kela. Hee! Fes! Yo Allah dandu on hakke an. Ɓe wowla ni lan wonande ma, a nangi waɗugol ɗo fulmu fulmuure ɗo. Ɗum non a wowli, nani, wowlama mi nani, kawte ɗen wowli. Naafiyaga ko jokkuɗa ɗo kon fof mi anndi. Ko boy fulmu fulmu yaga. Hiɗo yurmami ko fii mun ɗuuɗa. O kadi ñande kadi, ɗa kudage ɓiɗɗo kotango. Ndulu yaga ko rondiɗa ɗo ko mi yattuga ma. Hiɗa ɓuri nduluru feƴƴo no yordoji ɗum, nduluru ndu. Fenoru ndu. Wadde ndu pays e pays. Irak e Amérique ukkondira ka fenata hakkunde maɓɓe. Si ɗon faala. Si ɗon faala o jippina e aduna Allah fof. Onon. Hakkunde Allah ko rondi fenande. On nanda e moƴƴinoowo. Ko hakkunde ni Allah on nanda e moƴƴinoowo. Paykun kun no faala jombo ɗo, o wallata mo o jomba. Hey ga ko onon. O wallata paykun kun o jomba. He? O jombata. O jombata. O jombata. Yes. Yaron ndi fenande ko goɗɗo wo jogitaaki. Ye? Binta. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tana ala to. Jantu. Ko Binta kan. Oɗo ko min o arti, ay goy. Konto arti. Ko min o arti. Konto arti. Na makko arti. Konto wonno e sonkude ɗo. Ko nene ma o no rondi problème ji ko. Nene ma o. Baabe ma no rondi problème ji wuluure. Ko ɗo min ni ko fi yawde denna bo tawɗa meɗen sonka ɗo. Ono ino sonka. O yahata haajuji jama. O musidɗo. O yahata haajuji jama. Ndar noon golle mon ɗe. Ndar noon golle mon ɗe. Ko kala ko. O yahata peeraji, o yahata denna bo. Hay faatu nde waɗi o yahata. Ɗum no annda ɗo. Ko ɗum tawɗa meɗen sonka ɗo yo. Naatu, nokka ñiiri ñaama. Hay jogana en ndiyam o ɗon. Albarka ɓuri, albarka mi weltike moƴƴa. Allah ɗo wo, ara yimɗoɗami. Jarama buy. Ko noon. Yo Allah hokku Yo ko mi wolanta on. Hiton to baben am, baben am min hakkunde ni Allah, na ko baben am, kono hakkunde ni Allah ɓe wawa feetude. Nden ñande ko mi iwi ka saare mere, mi tawi kamɓe ni lamɓe dari ka yasɓe sonkude. Hiton to ɓe fes, on nani? Ma ɗum haɗi ɓe acca suka on jommo o yiɗi on. Ni, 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 ga wonɗen ɗo, yimɓe ɓe fof fini. Faa ɗo, ko mo faala on jombata. O yehi, kono innugol ko okka forcé ɗum accino. Ko jikku mawɓe ɓaawɗo ɓe mari, kono ɓe jaɓaali, kono ɓe yiyay hakkunde e Allah. Na ɗum cousin am. Mo ɓe accu mo faala jombude mo jomba on ɗo. Kono kamɓe, ko ɓe haɓɓiti haray kamɓe ko mo jom, suka on ko yo jombu mo faala on. Jooni noon eɗen heɗiiɓe. Min noon ko mi wolanta on ɗum tewto ɓe nan. Ɓe geeji o yaay toon tewto ɓe fes. Torike on jeeji on ɗo en jogi ɗum ko woni Allah hewta toon, hewta toon, hewta toon. A faami? Jooni kono mbiɓe ɓe ɓe men ndaarata. A faami? Pite o taa ko ɓe si Allah jaɓi. Ko woni ɗum baabe ma hakkunde nge Allah kenen kenen ngara e ɓe disonti few. Kono problème alaa e ɗum, hi? Si Allah jaɓi. Min ɗon ko mi wolanta on ko ɗum ɗon. Parce que min miɗo wela lam han. Ese noon jooni o yiltataako ɗo. Ah, o yiltoto, ah. Jooni. En haalde. Kono ko mi lanndoto ma, sikkuɗa yiyo. Oɗo? Hara noon na seeɗa. An noon, a yiɗi? Heewi feƴƴantaama ɗo. Allah jarama, min kadi ko ɗum mi faala. So tawi woni jombindira e ɗiɗo no yiɗi. Haray ɗon alaa ko sen ko haɗata jombindiron. Ah. Eyo. Haray ɗo ko Allah newnu. Allahumma amin. Eyo. Allah newnu nawina. Kana no wiyete. Ko noon de. Min mi annda de parce que ka saare mi yuri. Noon woni. Eyo. Noon woni. Haray ɗo min kam miɗo weltori nan. Awa. Ay na mi fenano. Awa. Ene. Anndu noon oɗo ko moodi am ni. Ye. Sa jomboyaama. Ko e ɗiɗɗo senna. Hannde tuuru ma janngo tuuru am. Sina ɗum o jombatama goy. Gasi problème. Anndi ko cousin jo am? Mi anndi. D'ailleurs, hey, acci ɗo min jomba min sela o. Tawa jeeji. A welti moƴƴa noon. Jooni noon mi yehi parce que ɗon anndi miɗo yuri voyage la ronki kono mi tawi ko be mera mi wuro si ɓernde nde waalo. Ko en enɗan ko ɗum waɗi. Jooni. Jooni, chéri, en yonto. Awa, o wonani. Cousin, au revoir, nan. Merci, nan. Merci, nani. Awa, o. Bye bye. Albarka, nan. Ye. Ɗum no way booba. Alaa no wanen. Ɗan toon fof ne jam? Jam tun. Yo. Sikku iɗon fotti toon. Eɗen fotti. Ah, Allah jaaraama. Ko ya ɓeydu neede ɗum. Awa. Ko mi lanndoto on, onon ko fiyunno sonkanton e baabe o ñande wo ñande. Eh? Hiɗo woy o ñaare ndooru. Ñande woy ñande ko sonko ko ala importance. Nane ñande mi arde mi tawi ɗon sonkude ka yaasi ɗo. Onon o hersata kawte ɗen. Onon kadi herse kawte ɗen seeɗa. Ñande wo ñande sonko. Billahi min mi hersi few. Hakkunde ñalla hay Konakiri o yana ɓe noddanan téléphone ɓe nala. Hannde kadi bemma e nene ma no sonkude ɓe hanni kawte ɗen ka ɓe wona. Min kono mi gertata. Hakkunde ñi Allah min ko mi annda o ko mi wiya on goy jooni. Mi wonani la fankuɗo. A gayni. A gayni. Mi gayni. A annda bemma ka. Ha jooni an ka koɗo e bemma. Miɗo anndi ɓe de. A annda bemma ko rondiɓe leggal yiite. Ko honno kumpay kon arata sora e ley koyɗe bemma no faala jombude. Ko fof ɗaɓɓi ronki heɓude. O ara o sora ka ley koyɗe makko. O ina mo faala jombude. Kamɓe ɓe wata mo newnande ɗum ɗon. Kamɓe ɓe wawata mo wallude. Kamɓe ɓe wallata goɗɗo ko yo ɓe walle tun ɓe wallata. Kono noon ɓe wonani ɗo. Bemma wallata goɗɗo. Kamɓe ko ya walluɓe tun, kamɓe ɓe wallata goɗɗo. Ɓe wawata wallude kumpay ko mo heɓa ɓengu. Iɓe duwa ka. Mi sikku an tigi an Yo, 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 yo. Babe, onon kadi ko min sonkoto. Muhammad Rasulullah. Kono minen hiɗa pena ɗo. Ene, a fuɗɗike hokkitirgol lan o, hay o aral, an hiɗa ɓuri BBC. Kono hiɗa fenande ko hakkunde ala mi yaltuga ma. Hay ko fenande o woni. Fenande fuu so woni. Mi falano ko woni ɗum e dande makko. Fenande o woni. Min de mi annda ko no wadde tigi tigi. Ko on mi anndi ko on ñande ɗo ɗon sonka. Min ko ɗum ɗon No gasa. Balɗe ɗe wonɗa e wadde ɗo ɗen, a annda e jooni bemma kadi. Ɓuri ko anndunoɗa. Kere o anndala. Ah, imo anndi on. Wona ɗo wona mo jandi so yehi. Onon, onon, kono wonɗon nawyirde noon. Ko noon bonki woni ukkorde mon ko goɗɗo annda ittiri mo. An ko naafigiyaga ɗum ukkade ma. Awa gasi. Ko nduluru ndu. Gasi. Mi ko jogini ko hunduko ma o ko fena. Onon kadi babe ngaccire ni, ɗo yiɗi sonkugol. Ɓe jooni golle maɓɓe ko pii golla nani. Ko pii golla nde sa neɓuno to ngareta mi jukki. Ɗo ñande woy ɓe luppila. Ɗo fof no andi. Ko fulawa ɗo, ala mo anda ko bemma woni lan e wadde ɗo ko. Kono mi moƴƴi tun. Ɗum ɗo fof mi gaynata o penade moƴƴi tun. Hakkunde ngal. Eyi, min langa suudu ka. Ta tewto ko wolata kon. Ko pena ande o woni. Yehe, yehe. Hakkunde ala ɗa mettanmi. Billahi ɗa mettanmi. Kori, an ɗo welam. Billahi ɗa mettanmi. Min hiɗo welam mi son anduno ko ha honto fimo woni ka ɓernde am. On tuggatano lan haala. Mi faala kama ko yiide feende ɗo ko waɗaɗa ko waylata. Min miɗo faala on ko Allah tun, ko Allah tun waylan ukkude e sugu mo. Moodi. Ono. Onon heɗi conci mon yoppo yappaji. Kono conci mon ɗi wayno. Kono ñaawo maɓɓe. Ay golle makko ɗen. O yehi wuppugol ɗum. Ko mone on o waɗi o seekilan conci ɗi sukkayi. Ay conci ɗi mi jogiti ɗin hannde. O darike, o yugu yagannike ɗum, o lirkiti ɗum, ay sukkayi. Ayi. O himo ɓuri ndowru, o. O yummira feno, ko penaale ko hokki e makko, ko mi yaltugo makko. Kono min ha min nana dara wola. O, ala nena mo yo. Sa haalana nena mo yaltu ko billahi mi beppina. Hakkunde ñalla, mi gaynta, hakkunde. Sa wolana mo yaltu hakkunde ñalla. Mi fusa ko hunduko makko. Acce, Ceerno Dappa, acce. Acce. Agada acce yummira o feno. Acce, Ceerno Dappa. Acce. Agada acce fenoru ndu. Mi yahay koy ka bandiraɓe am ɓe joni. Mi ronki. Mi ronkani on ɗum kof. Honkuɗo jiidi ala ko bunga. Mi ronkani on kof. Ah. Min mi ala e ɗum ɗo. Ndaari suka ko wonɗo mi wadde nam. He? Mi munca ko. Ayi ɓe. Ko to Sara Lekku. Aray, kono mi wiiri noon. Ah. Ɓe fof, ɓe fof, ɓe ko ɓiɓɓe amen. Kono mi faalirano ko noon gasirta ko nder galle am. Ɓa hay gooto suusata arde waɗa dirija ko nder galle, ɓawto e hoore konngol ko mi wowli kon. Sino hara mi maayi. Alay de ko noon. Gasi, Ceerno Dappa, min sa jaɓino. Noon mi faalira. I, ko noon gasirta. Hannde ko fewdiɗen ɗo, fayɓe ɓen doole taaki. Kono gon ko wiɗa ko ɓiɓɓe ɓen fof ko an jeyi. Ko noon gasirta, min mi yehi. Yo. Aray ko ɗon tawte ɗon nani. Eyo ne. O. Gami mo darɗe amen. Ceerno Dappa feeti. Ah, hiɗa heɗa. Ko ɓe ngura ma. Ɓay, a yewte. Salli. Ene. Honto nene ma o? Nene mi tawaali ɓe ga. Oy. A tawaali mo ga? Ay ko wona waddude nene ma ko i ko yiɗa mo, mo wara bare tu. Mo wara bare. E hoɗon ko? Baabe, onon kadi woni golle makko o wara bare. Kono o hayloto, imo ɓuri saafaandu. Ko so mo yehi o haylo ha heege wettini mo, o yiya mo hewta non o leeɗo. Sukay, mi lanni ɓeeɓude heege. Mi ala ñaamude. Nene ma defata. On anndaa sina haaju maɓɓe yaltude. Eh? Goɗɗo wawa tawde tun e nder suudu ara yaltata. Ko mo wawa banana gaɗɗo mo jinda tun dumen, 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 ɗaɓɓa ko fenete. Kala ko aaden e moodi mum ko haɓata e mo ɗon. A yiyataama ko kanko ko moƴƴintinta hakkunde welduɓe. Ko haɓayɓe tun, hakkunde haɓayɓe tun o ɓisoto. Naafigiyaga ko nene ma rondi kon, hakkunde e Allah mi yaltuɗo makko. Nene ma ko ɗo dari feni fenande ɗo, Konakiri ɓe pirno fii ɗum, hakkunde e Allah. Ko rondi fenande ko mi yaltuɗo makko. Eh, baabe, onon ɗon kirɗi, billahi. Onon ñande wo ñande onon enen ko problème. Min mi heɓaali ɓeyngu ɗaɓɓa ɗon to. Tawi ko nene ma mi heɓaali to ɓeyngu ɗaɓɓa ɗon. Fes. Ɗum ɗo ena ɓe, ɗum ɗo mi heɓaali to. Onon cippine tun ɓernde mon nden. Ko ɗum so mawɓe ma ɓen suɓanike ma ɗo aray. Hey, accu suɓanoɗa hoore ma. Ba ko kamɓe ƴettu ɗum ɓennina ko affaire ɗum a yimi jombu ɗum. Waɗiri ni e ni. Nene mum maayi, ba mum maayi. Nokku tun adda ko ma. Hayno noon ko lan waɗde ko. O sa ilan heejo. Sina ɗum arano hannde miɗo ɓurma rawnude. Kono miɗo wayla anni a yeeyowo kembu. Eyi kam, mi walanto ɗum hunde wotere. Min mi jooɗi, mi yejjitike ɗo, haa hunde lutti. Mi propose ɗo goɗɗum ko moƴƴani en en fop. Nafata ma. Nafa en en fof, nafa famille on. Joni ko mi faala, anndi Lamarana mo yaltuno ɗo fii jombugol jiwu ngo, kun gure kun ma dow ɗo. Ɗum bandi Gine on hayloto kun ɗo. Waray kun bare kun. A anndi kun ka? Mi anndi mo. So ngal dewgal ono laato, yo mi jappu bareeru. Ngal laatata ko. E baaben acce. Fes, fes, mi helay ngal. Ngal humama to? Ɗum moƴƴa. Anndi kono mi faala? Awa. Ko Lamarana mi faala yo jombe. Sa ɗuuri kela ngal. Baabe o woye. Jokkanam. Ɗo wona de ɗuura golla, ƴettu goni sombere ma fewtinira nde innay ko aduna on hatti toon. Koko worɗon ko woni welaali lan. Ah, ko Lamarana jombata ma. Min mi faalaka on de. Eh, mi tefata ko sila faala. Min kadi ko mi jombayno nene ma ko min no baabe ngam mi faalaka kono mbaɗo ɗo tumɓe nokki, ɓaɗo ɓe hibbindiri ɗum. Min on ɗo mi faalaka mo fes. Ah, kono no mayata. Eyo. Leɗɗe berɗe ma ɗe ko no soppete. Ko Lamarana. Kanko jombata. Mi billahi mi faalaka mo. Ah, min kadi billahi, billahi wallahi jombe. Min gorko fulawa no wala jombu. Joni huɗo mi huɗo. Min. Huɗo mi huɗo. O ka sare jombata la. Kono jombata ma. Gorko fulawa jombata la. Eyo. Konto heɓana. Konto heɓana. Ne. Wala ko fulawa heɓata. Kan jogo ba watti. Watta ko ɗi me. Ɗi maji ɗi ko giɗo ne. Mi faalaka mo ɗo. Ne koy. Billahi baabe mi faalaka. Sa fijiti ko ɗum ukka yiite. Tokkana ma. Na ɗo heɓata. Hino hannde miɗo wayde a inna hibbaɗo fifi. Sonja. Ne koy. Ah, min kam so Lamarana jombaali ma, min kadi mi dekku bare. So jombaali ma, min kadi wiya ɓi bare wa. O jombete. So jombaali ma, innan ko innuɗa o. Ko sikkude min kaka fulawa ɗo mi luttata. Ko ɗo mayata. Mi o ka sare mi ka fulawa ɗo, gorko fulawa. Ayi, ay, ko bandi ya, ko Konakiri ari. Ah, ko ɗo. Oya adda on no yurmi. Miɗo maanditi moodi ma haa o timmi. Hannde mo saare goonga. Min mon no aaninoo mo. Fii miñan mon kadi fiñan makko Kerno Ndappa no aaninoo mo. Ko waɗi Kerno Ndappa jaɓataa faamondireede? Naa ɗum mi ronan forcé. Mi ronete forcé. Ɗum accino. Enen de ko ɗum wiyetee accino. Ɓe wiironoo ma ko e ngurdam moodi ma anndata. Meɗen anndi ko feƴƴi hakkunde mon ɗo. Ko yani e jawle koto makko ɗo nayi e plantation ji fof o gurdu gardani o yeeyiti. On accano ɗo motoru na ɗo wippiti ndu no yeeyndi. Kono he, o bonɗo ma on no ɓuri bonɗo goɗɗo. Pellet an kadi, ko Allah waɗi o e moodi ma yo hawtu jiiƴam. Alaa ko bugoɗaa o ko bappa fayɓe ma. Mi wiyata yo ƴette dey a faalaaka. Kono ɓiɓɓe ɓen feƴƴata ko kanko jeyi ɓe. Hannde o sagata ma ɗo si haaju makko yani e sonnaajo ɗo, alaa feƴƴo. Menen ɗo, men suusata koy. Ɗa anndi menen ko mawɓe amen ɓen hawti. Men suusata, so tawi nda kanko feƴƴini men. Jooni o ari o yiidi e am. O wii lan, oto sara lekku. Min na. O wii o faala ɓiɗɗo koto makko on. Ɗum ko ɓiɗɗo ma on. Yo jombu ɓiɗɗo makko. Mi e Ceerno Ndappa. Kono ɗa anndi ɗum pay ko wii ko o jiwoɗa faala, o wii kanko jeyi ɓe fop. Lamarana ko ɓiɗɗo makko, jiwo makko on ko ɓiɗɗo makko. So hollitiri lan ko teddungal. Jooni noon ko mi faala ma wiide, ɓay ko ɗum o faala, yewtu sagata ma on ɗaɓɓa mo, min mi yewtay mo. Yo accu o faamodira e bappa makko. Na ɗum nanete ko sali, ko sali, ko saliɗa o rona ma ko. Ko ɗum woni ɗum. Min ko mi wino miɗo faala ma ɗo, na ɗo Ceerno Ndappa dari yenni lan yo ɗo ngon fof. Eh? O dari o yenni lan. Kono mi tewtaaki. Awa, accu ɗabbu ɓiɗɗo ma o. Jaɓon ɗum. Fii no ɓuttinire e ngo hoɗo. Ɗum ɗon an ɗabbay mo ɓay jiwo on. O mettata la. Nde o ari ɗo o, o nelday la. O ara o wiwro la. Kala ko o tawi miɗo waɗa, o jaɓay golle. Jiwo on no teddini mo. Problème on fof ko si tawi ma si woni baabe makko sanji hakkille ɗum e yawde inni yo sagata an on jombu mo. Haray miɗo jaɓi. Fii yo ɓuttu. Ko anndi mi seeɗa o ko tawata kon. Ɗon anndi sagata an o. Biyo heɓaani Fuuta ɗo. Ko yana. Lamarana no ɗo, imo wallito men ɗo. Kala ko yani, o wallitoto. Kala ko yani huɓugo, o wallitoto. Allah ɓeydu barke e makko. Allahumma amin. Juɓɓe ngande si ɓe wowti ka saare. Karamɓe jooɗo ko Fuuta. Iɗon anndi le on ɗon. Biyo heɓaay mo yawde ka saare. Ko si o jaɓay jooɗanaade Lamarana. Lamarana ko Fuuta jooɗi. Ko hay ñaameteeji men ɗi woni maɓɓe wona jooɗi. Kono sana ɗum, jiwo mettata lan. Yo. Lamarana kadi mi wolanta mo solo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kono ko tawi kon ɗum ɗon, ɗum ɗon no haali min. Gasi. Jooni, en ndaaray. Awa. Haray ko ɗum mi weltanike ma. Awa. Yo Allah yaafo moodi ma. Allahumma. E Ceerno Ndappa kan kadi yo Allah ittude e ɓernde makko. E a teddini la, yo Allah hokkore ko teddini. Allahumma. Haray mi weltike nani? Mi weltike. Awa. Ah. Jooni gasi ɗo waawi sentaade. Awa, Allah. Eh? Awa. Miɗo yetta Lamarana wiyon mo. Yo aru me yiida. Awa, mi wonnay mo. Nani? Iyo. Jooni haray mi yehi to. Awa, si Allah jaɓi. Eey, waay. Kono onon kadi o heɓuno ko soppon hikka? Ii, min heɓuno. Ko wakkilagol nani? Awa, awa, ella ala. Eh? Jaɓi, awa. E wallindire ɗo ko kileeji. Awa, awa, ella. Si Allah jaɓi. Awa. Eh. Allo, Ceerno Suununu. Eh, kana ala to? Eyo, ɓen gure ne jam? Alhamdulillahi. E, menen de aray teddungal mon welo welo no fokkiti ko amen ga, min anndi noon feendo ɗo. Aray on anndi koto an oya feƴƴinno ɗon. Ɓiɗɗo makko no suka makko mo accunoɗo on, hono Lamarana. Haray ko on mi faala yo jombo ɓiɗɗo an on. Fatoumata Binta tokora nene am. Haray ko on welo welo woni ko amen ɗo hikka hoɗo ngon fop. Mi hollitay hoɗo ngon fof, ñamakalaaɓe ko wonɓe hoɗo ngon on fof mi hollitay ɓe. Hikka ko kolte ɗiɗi nayi mi liɓata ɗo, haray ko teddungal mo nani. Hollitanon lan noon bappa Sara wuro ɗon. Haray ko teddungal maɓɓe. Eh, Allahu akbar. Eh, ɗum ɗo ay no newi ɗo, ɗo on hawra e few. Haray ko teddungal musidal ngal fof. Nayi ɗiɗi ɗi mi hirsayɗi si Allah jaɓi. Eh, Allahu akbar, ɗo rondi magara. Awa, awa, awa. Allah faw on jam. Awa, Allah waɗu jam. Awa. Ayi ɗo miɗo jooɗi ɗo. Kono Onon noon hay goɗɗo haalani on ko moƴƴi, haala ko ko boni jaaboto ɗum. Ay, wota ŋaaɓu ko hunnduko maaɗa, a innay jooji nangiɗi liƴƴi nani. Nani. Min mi yiɗa nande haala ma, hakke ma ko mettata lan jooni. Ko kaanuɗa ko ndawa ko demuru no wino ko ngo hammaayi. Ko noon wawɗa. Ko noon ngoy wayi, ko noon wata. Ko jooni yi'uɗon kaanaru an ngu. Fewndo yahan toon mi ka mawɓe am ɓe ngon wiya noon tuma miɗo. Non, hari jaka ko fii ko jiwum yaaga nga jaka labire nana. Ah, jooni noon ko noon kaanini mi, ko noon woni sabu mi wawde ni. Eyyo, woto yeggutu ɗum ɗon kadi dey. Sabu na wona mere ɗo way wakkaaki lammi. Kaani haa hakkille mon ɗen no wa ajjina ɓorno. Kaani haa jooɗi wulli. Gasi ella lammi mi jaɓi. Ɓay min e kaanaru an ngun, on accata lan ɗo ƴettoyon goɗɗo goo. Min gasi ɗon no hawranen mi. Jooni ko mi faala, accee waɗon fii Allah. To waɗu fii am min de waɗee fii Allah. Ko ton bonnu dewgal oya ngal. Dewgal on. Yo ar o ƴetta ɓiɗɗo mon on. Ko honno waɗanton ɗum? Ko dewgal on bo mi bonni. Anndi, ɗon anndi ko honno waɗi problème mon on. On anndaa ko honɗum wona haaleede ka hoƴƴudu mon. Min non miɗo anndi. Fewndo ɗo hoɗon ngon fof ko huunde wootere woni on e haalude. Ko dewgal ngal. Min non mi yiɗaa ɗum ɗon. Ɓay kon ko jomba ɓiɗɗo an on. Ina moƴƴi. Ko ɗum kawtal ngal woni wolde. Amba a faama. Awa, mi faama kono on accayno jomba mo adi wiide mo faala on. E ɗum waɗata. So ɗum no waɗa ko mi ɓii dagge. So ɗum no waɗa. So ɗum no waɗa min kadi. To hara mi anndaa ko mi ɗumani. Few waɗata. Waɗata miɗo wuuri, waɗata miɗo maayi, waɗata. O jombata mo ɗo. Ko ɓiɗɗo an on o jombata. Hii. So danga a wiigol lam wonande ma, yo wonande ma yo kumpay kun jombu kun jiw. Hiɗa anndi kun jiw e mawɓe mum ɓen feppaano kadi. Hiɗa anndi nene kun jiw kadi e baaba mum kadi. Hiɗa anndi ɗum kadi, hiɗa anndi ko sokkuɗa anndi ko njaatigi aga ɓe jombindirno ka. Ka a annda ɗum. Ko on seede. O ƴetta on ɓiɗɗo on kadi. Ko on seede. Eh? Ko on seede. Kere men annda. Wona menen fof poni ko hoɗo ɗo. Ne koy. Menen meɗen anndi no ɓiɓɓe ɓe wona heɓireede ko hoɗo ɗo. Meɗen anndi. Menen bayeɗe meɗen anndi ko no ɓiɓɓe ɓe wona heɓireede ɗo. Ɗon anndi ko ɗum waɗi si ɗon anndi piiji ɗin fof. Meɗen anndi. Ɗon anndi ko ɗum waɗi si ɗon anndi piiji ɗin fof. C'est parce que onon kadi on feewa. Onon kadi on feewa. Nene makko e nene jiwun kun e baaba mum ɓe kelondi. Ɗa anndi. Few. Ɗa anndi. O ƴettata on. So mo waɗa ɗum, yo mi ƴakku huɗo lawre. So mo waɗa ɗum, so mo waɗa ɗum, yo mi dekku beere ñalorma suumay. Ye. O jomba mo. Ala ko ronku. O jomba mo. Ala, o, min mi fanki. So o jombaali tokara nene ɗo, min anndi o jombata. Mi salaki ɗum ɗon fof, on jiiɓi, ko noon yaray. Yo mi yaru. Gasi. Waɗa sukkare njuuri mi yara. Haaju mon toon, so faala waɗa e poopa. O. Ko wayla ene biiniri beere. Ah. Nde mo waaja kay ɗum. O jombata mo. Hay. Njiyen ko yenne nene makko bimbi e kikiiɗe. Hiirande e soƴƴaare. Hi? Miɗo anndi. O ƴetta on ko masiibo adda o naata ko galle ɗo. Waɗata. Salamu aleykum. Baro, wa aleykum salam wa rahmatullah. Lawrana, ina e jam. Eyi. Ya, kotirama ɓe tindini a wawa nani? Ɓe ɓuri ɗo seeɗa aron janngo, ya. Sikko a nani? A anndi ko an sakkiti hannde? Ah. Ema. Na laatum baaba. Yiɗa e jam. Kono wallo, wonde aru ɗo winndanalan ɓe fayɓe nani? Awa, awa. Awa, si Allah jaɓi. Oh, no wonano? Naam. Kono yiɗa e jam. Ah, alhamdulillah, naam. Nene ma goy. Ɓe jam mi wayri. Sina hayɗa mari bappa. Mi bappa no ɓuri bappa ma. Wallahi. Ceerno Dappalan ni feyduɗo. Fii bappa an gayni lan ani. Few, few, few. Joni ko mi waɗirma ito. Naam. Hannde ka paykun na bobo haa to. A sendindiri giɗo e gaño. Hannde meɗen weltani ma ko hoɗo ɗo. Ko waɗi? Naam. Sina o sagata yeeyowo dorogu wonɗo ɗo waɗo soiréeji ɗo fof no anndi mo. Ko an heddiɗo. Ɗimmooɓe ma ɓen fof yehi ko saare. Hannde menen kiikalaaɓe ko menen lutti ko hoɗi. Kala golle memminaaɗe ko menen. Awa ma, hono wayi chéri? Ay, ça va. Ça va? Oui, ça va. Bébé, yaata tan jaro ɗo. Yaayo. Affaire ji? Oui, ça va. Ko kama ɗo mi ari. Parce que gila mi iwi ka saare mi ari ka fulawa ɗo. A haajaka e an a tefata fiya nga landotaako.